min salmini bandiraɓe fof min salmini kadi hettoroɓe kadi Winndere-tv eyyi hande min potiɗo mouvement rêve commune Dendori fotiɗo en responsable uji e nder commune he guure ɗe fof responsable uji mumen gari ɗo go pour wadde évaluation ko ɓenni ko après kadi ƴewde kadi ko faya ko holno yimɓe mbaɗirta kadi ha vraiment Amadou Ba wawa dañ gagnade premier tour ɗum noon il faut yimɓe fof jaggodira e doole mumen ɗum mono fof ko metti ɗum e nder gondigal e haala taw kadi aussi sen gayni eɗen mbawi kadi wadde haltidde ƴewde kadi ñawdude e probléme aji kadi gonɗa gonde e nder gondigal he tawde wawi réglede ha yimɓe fof kadi mbawa wonde neɗɗo goto golla golle mumen keɓen ko jiɗen hebde ko woni candidat men Amadou Ba wawa gagnade premier tour so woni walla rokkaɓe yo mbaɗ coordination pour affaire région fof pour wawde yadude banggue parrainage e mbaɗa sikki no foti en woodi no foti yarude so woni heewɓe responsable uji kewɗi garani to ɗum waɗani tan ko waɗoɓe coordination ɓe ko ɓen mbaɗi échoué par ce que neɗɗo wiraka yo won coordinateur walla neɗɗo wiraka yo ardu yimɓe siba woni kañum goto walla kañum e kala mo wondi o donc il faut ƴeewa heddiɓe fof mono fof nodda ɗum mon fof tara hen par ce que sen ƴeewi élection ngaji ɓe noddi gila élection législative gila élection locale toujours ne jogui witno kadi ni ko liste uji ɗi ne kewi liste uji ɗi ne kewiri ni ko ɗum waɗi noon ene foti hay goto hen maire goto presque ala gañuɗo hen 50% hewani ɗum tagui noon tawde hande yimɓe jiiɗi ko gagnade premier tour donc alay saago yimɓe mbaɗa feere no mbawi rendinde doole mumen après mbawa dañde ko jiiɗi hebde hen ko foof tawde yimɓe foof kadi kañum wol sirnunoɓe hewɓe taw kañumen foof jaadi eyyi ɗum tagui noon il faut yimɓe jaada e oɗon fannu finalement noon kanko noddunoɗo réunion ngo en wawi taw ko réunion noddi ko banggue e département yimɓe waɓe favorable e makko yimɓe ɓe o haalata mbiya pobbo walla mbiya gonga kamɓe kala ɓe ganduɗa carrément taw soɓe kaali so woni taw wona hon noon walla koye noon ne wawi taw jomumen noddaka eyyi ɗum tagui noon vraiment minen foof min jiyani hen koyamen e nder noddago ngoɗon kadi golɗe guila premiére juɓɓudi ndi fewani eyyi ɗum tagui noon minen min mbawani nadde ɗum ɗon komin gondi e président Macky Sall ko foof ene woodi kadi aussi kadi ko ganduɗa ɗum kadi ko minen jeeyani koyamen ani hamin mbawi kam joɗade quelque soit situation pour affaire gollude kam neɗɗo wawi gollande hoore mum hollude mum ko wayi ko hollude ko jogui ko eyyi kono noon to coordination rewani lawol il faut jogoɗa kadi gonga ma wiide kadi carrément oɗo coordination rewani lawol min jaɓani hen min jarani hen eyyi ɗum tagui noon min kaasi arde min personnellement mbaɗa jaaɓi noddaka ɓe eyyi on to jettoɗa tan hankkadi yimɓe mbaɗanma classé banggue goɗɗo eyyi kono min kam koto gonmi foof ko gonga tan gonmi dewni hen lawol hayrut so dewani hen lawol so réunion ari ko mbawɗa towde walla tubinade foof hattahama haalde ko jiɗmi haalde ko eyyi ɗum noon so woni sababu pour mbaɗa has noddede réunion to woni sababu pour mbaɗa has noddede ɗum kam yooɓe continue has noddedemi réunion par ce que à tout moment kala nde mi noddi kam ko woni haqqillam ko ɗum kam kalawo ɗum tan yani welmami tuma par ce que hay goto e nder Benno Bokk Yakar hay goto nawranimi koye président Macky Sall tan dewmi ko on jadanmi kadi mbaɗa mi añani kadi rewde hay goto noon wadno pour goɗɗo goto waɗanami coordonné hay goto mi añani ɗum hunare ala e nde ɗon e am eyyi kono kam fonani to woni hen tan mi haalat ɗum par ce que e nder élection ko ɓurɗomi wirno kadi ni komo ɓurmi liggade hen woni kono ala hen ɓurɗomi hen liggade e nder département he vraiment ɗum noon wona fannu yo bang eko foti waɗede hen ko aussi yimɓe ne mbaɗa hen il faut kadi yimɓe ceerda won hen gueɗe par ce que en matière de politique surtout parti au pouvoir ɓuuri heeɗen ko en meeɗa yiide parti au pouvoir ɗo kam e Sénégal mo ganduɗa yadani tendance uji
eyyi kadi d' ailleurs ni tendance uji ɗi kettoga banggue en jiiya kadi aussi facteur de réussite ganduɗa kono fota waɗede pour yimɓe kadi mbawa gagnade mbawa hebde ko jiiɗi hebde kon ko par ce que moon foof il suffit tan kamɓe waɗoɓe coordonné ɓe il suffit ɓen ganda no golliri ɗum ha mbawa moon foof yiyde hen hoore mum après on saaha élection wawa rewde yimɓe foof mbawa gollade no golliri ni so yimɓe golliri noon tan après ma moon foof addu ko jogui ko après yimɓe mbawa dañde ko dañi ko eyyi kono sowona ɗum tan to woni hen banggue goto mala en mbawi wiide en sensibilité goto en mbawi tendance goto no yimɓe keewi famirde ni winno yiyani hen hoore mum tan en wawi ñongude juuɗe muɗum so ñongui juuɗe mum noon ndi yimɓe gonduɓe mum ɓe kewani liggade sen jii élection législative ɓeɗen ɗo henno élection législative o taux de participation e département de Kagnel ne faible trop par rapport ko fonno wonde ko eyyi donc ɗum ɗon fof waɗi noon ken woodi nokkuji woodi yimɓe ɓe ganduɗa carrément jiyani koye mumen e banggue coordination e banggue animation de 10 parties kono noon d' ailleurs ko yimɓe mbaɗi pecci ko en wawi wonde ni facteur de réussite pour yimɓe gaño premier tour par ce que mono foof ñoggata juuɗe muɗum pour gollade mono foof ma hollu goɗɗo kañum wawi gollude eyyi mono foof to hollama ko foti wonde ko tan to hokkama teddugal ngal heeɓingal tan après no wawi gollude yimɓe muɗum ɓe no hannirta ni eyyi par ce que kamɓe foof kala responsable gonɗo hen kamɓe foof yiyande wotere ɓe jogui haaɓe gandi carrément ɓe yimɓe hay goto maɓɓe ala jiɗɗo perdude ɗum laamu ngu eyyi par ce que hay laamu pamaru ɓuuri witno hay batte